COVID-19 coronavirus gonga on. Accu memugo gite ma, kine ma, hunduko ma, yeso ma fu to ni a lotai jungo ma be ndiyam be sabulu. Rente hosuki ko sankutuki oppere corona andiranga COVID-19 hedi laabi maɓɓuki kine mon be hunduko mon be sumuntare andiranga face mask. Sewaku ɓandu e nokkure hawtade be woɗɗuki acca nastuki mobre kanjum tan woni nyawdigu ko lekki corona ha wakkatire jotta ɗo kam. A renta hoorema e hosuki oppere corona nden a renta sankutuki nyaw corona nder ummatore ma hedi laabi accuki ko rentuki nastugo nder ummatore ko irim ndeere. A tabitina hakkunde ma be goɗɗo ko be jama'are wodi pamarum manni jaɓanɗe 6 ngam a fadda hoorema be ummatore daga sankutugo oppere corona ɗo. En renta sankutuki habaruji ɗi wala asli. En renta bo sankutuki habaruji pewe. Yawne andinki hukuma NCDC to wodi alamaji oppere corona vangi nder iyaluma ko ummatorema. Coronavirus wala kosɗe, enen on yahata hosanga den sankitanga nder ummatore. En joɗa jam, en joɗa ha sare. Kawtal fukaraɓe honoɓe oppere corona daga jangirde Elton Nyawndol nga duniyaru gonga ha gallure Tehran ha lesdi Iran.